نعم ناهي سورة الروم نعم الروم نون ko inde leñol ay oɗo room ko o rom indira heɓi ka ɗitali kono lasli room نعم ko inde leñol woni room ay room نعم ismu qabilatin سميت باسم جدها نعم en gandi lafi room نعم ko neɗɗo wiyete room نعم yaltuɓe makko ɓe woni leñol نعم leñol ngol innitira taniraɗo نعم wa huwa on noon room نعم ibni isu نعم room ko ɓi isu نعم isu ko ɓi ishaqa نعم ishaqa ko ɓi ibrahim jafti jangude ishaqa ibrahima jibinimo ishaqa jibini yaquba yaquba jibini yusuf de en gandi yaqub bamum yusuf نعم kanko o ɗo isu yiɗi yumma e baba acci wonko ɓe kuneɓe نعم wa summiya isu ko woni sababu haw wiya isu نعم oɗo isu noon mi haalima kanko woni bamum rum نعم ko kalten ɗo li annahu kana maa yaqub fi badni نعم kanko e yaqub نعم bamum yusuf kamɓe cowdano e reedu wotu نعم ko kuneɓe fa enda khurujihima نعم tazahama نعم ngata ɓeɗe yonti yimmiraɗo ngar wi نعم ɓe ɓittodiri to nder reedu to pour yidde yaltude نعم wa arada kullun نعم an yahruja qabla al akhar ɓe gone foɗodirde نعم goto fof yiɗi yaltude ko adi goɗɗo o نعم faqali isu نعم ko nder ranganede to de isu wi نعم o wi yaqub in lam akhruj qablak wa illa kharajtu min jambiha نعم o wi yaqub joni joni ndeeƴami aduma yaltude نعم so wona ɗum tan yaltira banggue reedu نعم nene نعم seeka banggue reedu makko mi yalta نعم gila nden kam andama ko candal نعم oye mbasen foɗodirde ndeeƴa نعم mi ado yaltude mi ado jibinede نعم so wona ɗum tan mi seeka banggue reedu makko mi yalta نعم haractu min jambi نعم nde o windi tan fota akhara yaqub نعم yaqub kañum yaafi caggal woppi ko foɗodirta noon safa gatan mbin نعم oyo fali hada wi ko sabi ɗum نعم ko ɗum woni sababu kana abal ambiyai نعم yaquba woni bamum annabaɗo sabi yusuf o makko yalti نعم taw jiraɓe musidɓe yusuf نعم sappo e gooɓe نعم. ɓe fof ko annabaɗo e isu oɗo نعم. no foɗodiranno o o woni abal jabbarina نعم baban dundariyankon an daɓe ɓe jalte o joni noon wa sababu nusuli hadihi l aya نعم ko woni sababu jippagol aya o نعم alif lam mim ulibatir ruumu نعم wonde ruum foolama ruum naɓe kadi e faris naɓe نعم ɓen pooliɓe sa nani faris tan noon woni iran naɓe iran leydi ayatullahi Khomeini ɓen woni faris Allah wi omo haalanma ɗo ko woni sababu jippingol aya o نعم o wi sababu jippingol aya o نعم ko annahu kana bayna farisa wa rum نعم italu hakkude faris e rum hareji ne gonno ɗo نعم jeeruji tan نعم. ƴettatano e haare rum naɓe noon نعم ko joom diine en tawno deftere jippine e maɓɓe woni linjil نعم kamɓe ɓe tuugi e nden deftere نعم tawi koɓe jogii diine deftere nde ko haɗi ɓe fof نعم eɓe goppa ko yoɓe ɓe golla نعم faris naɓe noon ndede maɓɓe نعم ɓe gonani hay diine goto نعم ɗum noon wona hannde
hande kamɓe sikka ha ɗum sellude pible ɗon iran naɓe harena wonno hakkude maɓɓe wa kana al mushrikuna yawadduna an tagliba farisu arruma hefreɓe makka ɓe ga makka ga eɓe gandi ɓoye ha guerre o daro ɓe jiɗanno ko faris naɓɓe yo pool rum naɓe ɓe sabi faris naɓɓe ngala diine tugaki e deftere wadde ko ɓe goni koreji maɓɓe kamɓe ɗum welataɓe beele so pooli rum naɓɓe joom diine en ɓe te ɓen ɓe goni joom diine en wona tan koɓe cehnoro julɓe ɓe ga makka ga hefre makka ɓe jinno ko faris naɓɓe yo pool li anna farisa kanu majusan faris naɓɓe ko majusi en ko wiyete majus o kefere tan mo ala diine tugaki hay deftere wote kadi ummiyina ko ɓe human binne no hefre makka ɓe mbayi wal muslimuna juulɓe wonɓe makka ɓe noon sahabaɓe ɓe yawadduna galabata rumi ala faris ɓen jiɗanno ko rumi e pool faris ɓen goni ɓe maɓɓe kadi ɓen ko joom diine en kamɓe koɓe joom diine en bi kawdihim sabi laataɓe rumnaɓe ɓe ahlu kitabin koɓe joom deftere joni noon fa ba'atha kisra jeyshan kala nde nanɗa kisra ko lamɗo faris kala nde nanɗa qaysara ko lamɗo rum joni noon kisra woni lamɗo faris o neli konu faade rum wastamala alayhim rajulan o ardine maɓɓe gorko o woni mawɗo konu ngu biyeteɗo Shahrizan ono ardinno o wonno qa'idul jeysi ɗo wowo konu ngu Qaysar kañum woni lamɗo rum on ne neli konu wa ammara alayhim rajulan kanko ɗo o ardine maɓɓe gorko biyeteɗo Baknas o wonno mawɗo jogiiɗo drapeau mawɗo konu ngu faris naɓɓe gummino rum naɓɓe gummino faltagayaɓe kawri bi asri'at wa busra ɗiɗo nokkuji ɗon ɓe kawri wa hiya on nokku noon adna sham ila ardil arab wal ajam ɗo ɓe kawri ɗo na fofodiri e maɓɓe kamɓe fof oɗo asri'at sa ƴeewi hakkude asri'at e faris naɓɓe ko gummino so hoddirama hon kiloji temedere e ɓe ga rum naɓɓe gummi ga fof kilo ɗum gotum na fofodiri e maɓɓe tan kamɓe fof joni noon fa galabat pooli farisu arruma kefere makka ɓe ko ɗum jinno ɗum ɓe ñaguino Allah woni ɓe ngala diine ɓe pooli joom diine en ɓe fa balaga dhalika almuslimin ɗi makka kabaru o yetti julɓe ɓe makka wonde yimɓe mon ɓe joom diine en ɓe ɓe poolama faris naɓɓe pooliɓe fa shaqqa alayhim ɗum muusiɓe teddi e maɓɓe wa fariha bihi kuffaru makka kono hefereɓe makka ɓe beltori ɗum ndenno ko ɓe maɓɓe pooli wa qalu lil muslimin kamɓe hefereɓe makka ɓe ɓe mbi julɓe ɓe onon kon joom defte en nasara ko joom defte en deke en gandi rumnaɓe ko nasraniyankon tuugi koye deftere Isa Linjil deftere makka ɓe mbini makkanaɓe ɓe mbi minen noon komin ummiyin min ngala diine sabi min jaɓani qur'ana farisnaɓe ne ko human binne ɓe ngala diine ɗi joni no musidɓe amen ɓe farisnaɓe ɓe pooli musidɓe mon ɓe ɓe ngala diine ɓe pooli joom diine en deftere makka ɓe mbini julɓe ɓe ɓe mbi gandon ɗum ɗo woni dalil ko mbawi ndentuɗon ɗum tindini so tawi on katama ha on gummini haare en kaɓi ɗo mamin pool on no ɓe pooliri ni wa innakum in qataltumuna la nazharanna alaykum min poola ɗo fa anzala allahu hadihi l ayat ɗum woni sababu noon Allah jippini awi Allah wi a ha kay rum poolama ha ɓoy kono koɓe pooltoytoɗo lawol haɗani e goto ɗum lawol haɗani e goto o jippinayo muñide julɓe ɓe muñe tan ma rumnaɓe ɓe pooltoyo farisnaɓe ɓe ɗum muusi noon
seydina aboubacry siddiq radiallahu taala anhu o ari e heefereɓe ɓe balde heefere ɗo kono kujjina tan belti ɓe ceetnoro julɓeɓe aboubacry wiɓe farihtum bi zuhuri ihwanikum on beltima so yimɓe mum ɓe musidɓe mum ɓe pooli on beltima de aboubacry wiɓe ni o wiɓe fala tafrahu wallahi la tadharanna rumu ala faris aboubacry o ko beltuɓeɗe o fawi hen wondore wondiri allah rumnaɓe ɓe poltoy ko faris so hare watti ko rum poolat aboubacry wini ɓe mbima jogui dalil o wi akhbarana bi dalika nabiyuna sallllahu alih w sallam annabi amin mouhammad kañum habri men o wi rum poolama hande kono so watti rumna e poola cheikh mouhammadou ko haali ko firtata o wi ni tan ubayyi ibne khalas tan dari wimo a feni yo tan ɗum kasabta feni rumnaɓe mbawi folde faris فقال له الصديق أبو بكر ويمو جابي ويمو أنت أكذب يا عدو الله أن أرفند أن جنو الله فقال اجعل أجلا أناحبك أي أكاملك وأراهنك عليه ويجون من هذا إن جدندري قوه من فوفني قول بدن تجي بدن تجي سهرن دي واتوي baɗen kadi lajal unahibu ko woni uqamiru so tawi ko farisinaɓe ɓe pooli minen men nawa tege ɗe so tawi ko rumnaɓe julɓe pooli nawon ko tegano ko fof ni aboubacry farahanahu wurodiri e makko wurodiri e makko waɗi wuuri ɓe tegi mana goto fo tegi jeloɗi sappo aboubacry tegi kanko ubayi o tegi jeloɗi sappo kala noon mo konngol mum laati nama jeloɗi no gasɗite ubayi wimo o wi aboubacry so tawi ko rumnaɓe ɓe pooli no mbiɗa ni mi yoɓa nawa gelo am sappo ɗi so tawi noon ko farisinaɓe ɓe pooli rum no mbirumi ni joɓa tan nawa jeloɗi ma sappo ɗi tegɗaɗi ɓe pamodiri fa faalu ɓe golli ɓe ciññinɗo ɓe mbaɗi signature wa jaalul ajala salata sinina ɓe mbaɗi lajal lajal ngal ko duuɓi tati ɓe ganda nelaɗo wi tan wonde ko rum foolat faris kadi ɓe ko bidi sinina joni noon aboubacry bidi o kanko faami ko duuɓi tati ɓe ɗegi mbaɗi duuɓi tati teeno wawi duuɓi tati ɗi timma taw hare nde wattani ndeke bidi ko tubbude duuɓi tati ko ɗon fuɗɗi faade duuɓi jeenayyi ndeke duuɓi tati ɗi no wawi timmude ha waɗa duuɓi nayyi ha waɗa duuɓi joyyi taw hare nde waɗani joni noon ɓe tegi ɓe mbaɗi lajal waɗama signature uji duuɓi tati fawade noon bido bido kiri tan ko yoga e duuɓi aboubacry famno bido ko duuɓi tati ɓe tegodiri ɓe ciññodiri ɓe gayni aboubacry ari ene laaɗo sallllahu alayhi wa sallam o habrini laaɗo habaru no waddi e ubayyu o wi noon paama e on saaha wuri harminaki wadde wuri waɗa tege en na wadde wuriji e mbadda naggam e naggam on saaha harmani ko ɗum waɗi e mbaddi wuri ɗi kono sona ɗum kam tegami tega ko mbimi ko so woni tan ko min nawat andi kam l'islam jaɓani ɗum oyi ko adinde harminte o haalni nelaɗo heeɗi haw gayni nelaɗo wimo sallllahu alayhi wa sallam ma hakada zakartu oyi aboubacry wona no mbimami de duuɓi tati mbaɗɗon lajal nelaɗo wimo innamal bida ma bayna salati ila tisi nelaɗo wimo ala ko ɗo duuɓi tati ɗo fuɗɗi faade yeeso hay duuɓi jeenayyi nde kamɓe puɗɗi ko gila ñalawma hannde o ɗo e duuɓi tati hitande kay limaka duuɓi ɗiɗi limaka duuɓi tati ko so timmi ko ɗo kay fuɗɗoto faye yeeso ko woni biddu o Bakira juumi duuɓi tati
o wi noon aboubacry kanko nelaaɗo sallllahu alih w sallam نعم nelaaɗo wiima e jooni no mbatta fa zayiduhu fil hatri نعم wa madilhu fil ajali nelaaɗo ɗi jooni ruttoto makko to نعم ɓeydon tege ɗe نعم anndi ko e mawnikiniiɓe ɓe jaɓataa ɓureede نعم wonaa ko gilooɗi sappo tegɗon ɓe jahaa mbiyaama ha mi anndi a huliide mi anndi a nimsiide saɗa suusi tan tegen goto fof gilooɗi temedere annda hunde fof ko peeje mbela haala janngal waawa yottaade ɗo foti yottaade mbela ɗo wiya ɗum suɓira e makko ɗumtamo ɓeyda tege ɗe on so haala janngal fotto fotta haala janngal aboubacry yalti fayito makko fa laƴi e oubayya ubayyi mo siñodirno o fotte mum fa qaala laallaka nadimta a nimsiide a tawi giloɗe sappo mi tigi giloɗe sappo wiɗati ɗo gonɗa ɗo ka nimsuɗo aɗa anndi ko rumpoola a nimsiide fa qaala la o wi min kay mi nimsata min mbiram o gembumi o omoɗo hooli ɗum faris fiyer runtan aboubacry wi tawi ko goonga e ma a nimsaani ar ɓeyden tege ɗe ɓeyden la janngal ɗe ko goonga e ma ar ɓeyden tege ɗe ɓeyden la janngal aboubacry wiimo mi tega gelooɗi temedere wonaa ko sappo tegno ɗen mi fawa gelooɗi temedere fawa gelooɗi temedere mbatten la janngal duuɓi jeenayi wiyaama ko duuɓi jeeɗiɗi kono ko ɓuri lolndir ko duuɓi jeenayi o wi mi jaɓi kanko ubayi ɓoyi ko an sallato aboubacry ko an sallato min mi jaɓi ɓe siñodiri kadi e ɗum falamma hasiya ubayun fama gooto e maɓɓe fof no tiɓi ɓe mum ɓe foolat ayno aboubacry tiɓiri no gooɓiniri sabu ko nelaaɗo haali ko allah haali ko noon ubayu tiɓiri e ɓernde mum kañum ne wonde ko faris naɓe foolat allah e makko fibde kanko ubayu o huli nde aboubacry yaltata makka anndi gilo temedere ne heewi so ɓe pooli o tan jogilo temedere ɗum ko ngalu aboubacry no wawi yaltude makka ɗanno walla jihaaji waɗa haaɓe maaya wonna tigi ɗe perdi o huli ɗum kanko ubayu on sahaa o ari e aboubacry walla sima fof e ñibde mum en ceertata wawi dogaaɗo jalta makka doga cuuɗoyɗa pour hulde gueɗo temedere tegɗa ɗi en ceertatade wa qala inni akhafu an takhruja min makka oɗo hulde ne jaltata makka doga walla kanko ene jihadin e ko nandi hen en ceertata walla kam gaddana kam garanti sa yalti makka somi yiyanima kolla kam o woni garanti ma dene janggal yontoyi fof so faris naɓɓe pooli ko on nanngadi addu garanti aboubacry no hooli hoore mum o tottimo garanti no ko ɓiyi ko mo jibini e keeci makko abdoullahi ɓi aboubacry o wi ɓiyam men abdoullahi so nden heeji a yiyanimi jaggu ɓiyam o tottuma geloɗi ma temedere joni noon wolde uhudu nan fewje wolde uhudu nan fewje te ubayyu nayiɗi yaltude haɓoye wolde uhudu haɓoye juuɗo ɓe abdoullahi ɓi aboubacry gonnoɗo garanti o on are makko are ubayyu o wiimo wallahi la ada'uka hatta tu'dini kasiran andu gonɗa koye haɓoyede minne mi accatama ha gaddana kam garanti so a warama toon taw ko on ko bawam haali ko so ɓe pooli taw ko on yoɓata geloɗi temedere goto fof no gonɗi koko mum ko wona kanko ne o addi garanti o wadde neɗɗo mo hooli o wi somi yiyaki o yoɓata geloɗi o fayi wolde uhudo haɓoyama toon ubayi haade julɓe hefrede allah waɗi kisa ko heno heddi kanko ubayi o arti makka omo gaña noon gañande bonɗe o ummihima uhudu o arti makka temen uhudu woni ko madinatal munawwara hakkude madina e makka kiloji 100 manki ko seeɗa gañama toon gañande bonɗe e wonde uhudu o immitima toon o arti makka kanko ubayi ibne kala
o maayi o maayi ɗo makka ɗo o maayi noon ko min jirahatihi lleti jarahahu nabiyu sallllahu alayhi wa sallam e gaañande makko nelaaɗo gaañnomo nelaaɗo yiwnomo silama e nder haare he nelaaɗo huccodirnomo hina barasahu nde o feeñodiri nelaaɗo silameji ko nelaaɗo kisa gaañnomo nde wetti makka du munna seeɗa o hawrela ga jooni noon kisa Allah waɗi nde hare nde watti hakkude Rum e Faris Rum naaɓe pooɗi Faris yawmal Hudaybiyati woni ñande Hudaybiya nde julɓe ɓe gummi Madina ngari ha Hudaybiya ɓe jiiɗi waɗoyde umra Makka o wi ɗum noon ko duuɓi jeeɗiɗi wonno ñande ɓe tegodirno gueloɗe temedere e temedere on ñalawma ha nde hare nde watte duuɓi jeeɗiɗi andi wadde so woni no duuɓi tati ɗi duuɓi gasata wadde nelaaɗo ɗi ɗum rutto koye ɓeydeele janngal ɓeydon tege ɗe ñande e fawi tege ɗe haa nde hare nde wattoy e duuɓi jeeɗiɗi wiyaama hawruno ko e wolde Badri woni julɓe ɓe pooli ga heefere e wolde Badri rumnaɓe pooli to kadi heefere wiyaama noon anni mbiɗen jooni wiyama ko ñalawma Hudaybiya o wi ala ko ñalawma Badri wonno wolde Badri julɓe ɓe pooli heefereɓe rumnaɓe pooli heefere woni weltare laabi ɗiɗi on sahaa rumnaɓe ɓe pooli Faris naɓe ɓe tongi pucci maɓɓe e nokku biyeteɗo Madain ɓe pooli ɓe belti wa banaw bil iraqi madinatan e nder iraq ɓe mahi ɗon wuro wa sammaw ha ɓe guinniri wuro ngo rumiya ɓe guinniri ngo Rome capital Italie ko Rome ɗo noon woni lasɗi o ɓe guinniri ngo rumiya joni noon seydina Aboubacry Siddiq o yoɓa gueloɗi temedere ha timi sabi ko haaldanno waɗa signature gueloɗi temedere Ubayyu tegnoɗi o tottama ɗi ha timi o jaggiɗi min warasati e renoɓe Ubayyu wa jaa bihi ila nabi sallllahu alayhi wa sallam kanji fof o addani nelaɗo gueloɗi temedere ɗi fof o wi en kaali noon wa dhalika qabla an yuharrama al imaru o adi nde wuri harminte فقال له النبي نلا ويمو صلى الله عليه وسلم تصدق به سكر دي كانجي فوف يو جيلا harbi naata nela do nefi dum tan ko way non nela do gilo temdel di fof e jaltine sadaka ko dum woni sababu dum jifagol de do aye woni isso o wa Allah wi bismillahi en fuɗɗori masimore nde inde Allah arrahmani en fuɗɗori masimore nde inde Allah arrahimi en fuɗɗori masimore nde inde Allah Allah arrahmani joom yurmede humde huftidinde ga aduna ga julɗe kefere fo daati hen arrahimi joom yurmede heeride to lahara ton ko julɗo tan ay oɗo Allah siforiɗo ni koye inɗe makko ɗeɗo fuɗɗorɗe simore nde ɗon noon kala kaɗa naata wi hen bisimillah jiya newo e maɗa Allah wi alif lam mim Allahu alam bi muradihi bi dhalik Allah andi ko muuyi e ɗeɗo karteji tati alif e laaɓi mim Allah wi hulibati rumu rum foolama no mbiɗen joni ni hare azinde ko rum poola e poola fi adnal ardi ɗo ɓuri ɓadade e leydi Rome ila Paris faade Paris ko ɗon ɓe poolno hare adinde ko ɗo manno fi adnal ardi bimana aqrabi ardi rumi ila Paris sabi won e nokkuji won laawol tan ƴettata ɓuura yawde e ma ɗo e poola ɗo nokku o ɗon ɓuri ɓadade duwol laawol faade leydi ɗum ko waɗi mbiya joni mbiɗa ha galle ceerno hay so ƴetti oɗo bedda o ɓuuri yawde wata o ga beddede fof no woɗɗi oɗo bedda ɓuuri yawde joni noon on bedda ɓuuro o ɓadade faade galle ceerno woni fi adanal ar
ko e nokku mo ngannduɗaa نعم kañum ɓuri ɓadaade e leydi ndi e leydi Rum نعم faade Faris o wi bil jasirati نعم kadi ko duunde ko il nan ɗon نعم wa hum ay kamɓe rumnaaɓe ɓe نعم min ba'di galabihim caggal fooleede wonaa ɓe foolaama hannde نعم kono Allah wi sayahlibuna نعم eɓe jogori fooltoyaade نعم so hare nde wattii Allah wi ɓe ñaawi kamɓe foolata saartinaaɓe fii bid'i نعم e yoga sinina duuɓi woni bid'i mo kaalɗen ɗo نعم to tango duuɓi tati faade duuɓi jeenayi e ndeer ɗin duuɓi oy so hare nde wattii نعم rumnaaɓe foolata Faris o wi caggal ɗum falkagal jeysani konuuji ɗiɗi ɗi kawri fissana fissabi'ati نعم hitaande jeeɗiɗire hitaande jeeɗiɗi نعم min al iltiqa il awwali hare adina nde نعم caggal ɗum duuɓi jeeɗiɗi ndeɗo hare ko nder waɗi نعم wa galabati rumu rumnaaɓe pooli alfaari نعم lillahi l amru ko Allah woodani fiyaako نعم min qablu ko adi poolegol rum نعم wa min ba'du e caggal poolede نعم caggal ko adina ɓe poolete e caggal nde ɓe poola نعم fof fiyaako woni ko juuɗe Allah lillahi l amru min qablu ko min qable galabi rumi ko adina rumi poolata نعم wa min ba'dihi e caggal pool rum lillahi l amru min qablu ko adi poolgol نعم rum wa min ba'du e caggal poolgu maɓɓe fof ko Allah woodani fiyaako نعم Allah yi wa hum min نعم ba'di galabihim sayaglibun wonaa ko noon Allah wi o wi o yewma isin o wi ñande heen noon ñande hare nde watti نعم ɓe poolti farisnaaɓe ɓe ñande heen yafrahul mu'minun نعم juulɓe ɓe ga makka sahabaaɓe ɓe ɓe mbeltoro bi nasrillahi نعم e ballal Allah نعم ballal Allah walli Rum pooli Faris ñande heen juulɓe makka ɓe kamɓe eɓe mbelto نعم no heefereɓe ɓe mbeltorinoo wona laawol ni o wi sikke alaa noon wa qad farihu bi dalika نعم ɓe mbeltima ñande heen wa alimu bihi نعم yawma wuqu'ihi yawma badrin نعم oyi ko walde badri ñande waɗi nde نعم kamɓe ko ñande heen ɓe kadi juuɗe ɓe ga pooliga juuɗe ɓe to pooliga nde tawnoo kanko Allah yansuru omo walla نعم man yasha'u mo haaji wallude نعم wa huwa al azizu Allah woni poolɗo e laamu mum نعم arrahimu Allah woni jurmotooɗo juulɗo نعم wadde ko jurum makko o yurmori ɓe ɗo rumnaaɓe نعم aɓe pooli kadi wa'dallahi ko fodoore Allah نعم Allah na fodi wondi koye juulɓe نعم Allah na fodi wondi koye gonɗirɓe نعم wondi koye muñooɓe wa'dallahi ko fodoore Allah te Allah la yukhlifu llahu wa'dahu نعم Allah tim lundata fodoore mum ko neɗɗo fodata lunda fodoore kono wona Allah نعم wadde o humni fodoore makko o jinganiɓe walakinna aksara annasi نعم kono tan ko heewi e yimɓe ɓe la ya'lamuna ɓe ganda ɓe نعم ganda fodoore Allah ɓe ganda kadi ballal Allah e julɓe ko heewi yimɓe ganda ɗum kono Allah ko ballowo julɓe نعم kadi ko kanko fodaniɓe koye maɓɓe o woni نعم walakinna aksara annasi la ya'lamun نعم o wi kono noon ya'lamuna yimɓe ɓe gandi tan zahiran نعم ya'lamuna zahiran e peeji min alhayati dunia نعم gurdam aduna ko heewi e maɓɓe نعم ko ɗon gandal mumen haali ko Allah haali de ko ƴiyal qur'ana نعم ya'lamuna zahiran ko feeñi min alhayati dunia نعم o wi ɗum de ɓe gandi ɗum نعم ma'ashi ha nguuraji نعم so joomum faggitorto aɗa laggu laggu ha wooda ko dañi mina tijarati gila e julaago نعم omo anndi ko nanngata ko julorto haw heɓa نعم ha wa ziraati نعم ɓeene nganndi julorto ko wadde kanka yeri نعم ɓe ko diver نعم ɓe ko puulaye mbaɗata ha ɓe ko jardin ngaji mbaɗata oy toon toon eɓe joɗɗadi toon نعم wa ziraati e ndema wal bina e maade faggitorade maçonŋagal نعم wal firasi e نعم wadde course mo daaba mum نعم wawde dog wa gayri zalika e ko wona ɗum نعم Allah e tonka eɓe ɗijjini toon ay ɗum woni ko joom daliyewo wiita نعم faɗinin bi duniyahu basirin naaqidin نعم mutaghafilin fi dinihi mutaballi o wi ko ha
ha koye min nde mi jurmima neɗɗo pinanɗo aduna ƴoƴani aduna no witta te diine makko omo majji ala ko andi o yo de mboɗo yurmi ɗum ñalawma jam o de ala dalil ga aduna ga kala no alhaali ma foccorto dépassement no timmirta aɗa jogani ɗum peejejo ni fof aɗa andi kono diine ma hay hunde hen ala ko ganduɗa walla tawi ko ganduɗa hen ko ala ɗo wayi sa nandama farillaji talligi e anda mo anda farillaji talli kam sunnaji talligi haalatake a anda farillaji longal a anda korka ko jaɓi ko sali hajju ko noon asakal ko noon ala ko ganduɗa juulu sa ɓeydi walla sa usti a anda no keɓɓitortoɗa te ko hen koɗɗa mañol ma te so wonko heptima hen ko fotano jeeyede e julde hen a anda no keɓɓitortoɗa aduna oɗon kala ko keeɓi ɗo hande ko yalti ñande hen famata ɗum ñande wiya weefa ari kala goto waɗi ɗum téléchargé e téléphone mum o andi weefa no waɗirte téléchargé o andi no neldirte eno tirorte omo andi no yoɓirta facture omo andi no soobirta hen gueɗe fo omo andi te ɗum ɓuuri tidde ga ɓuuri sattude tawi ko sukaɓe joni sa namdino e fetto e balɓe kala goto ɓe gandi to jeeya eɓe gandi ko fetta kosomo dari ɓe gandi jomum hay ko yoɓete tawe hitande lewru ko naggam yoɓete hitande nde ko naggam duuɓi ala ko e majji he faɗi nin bi duniya aduna makko mo ƴeɗi basirin naaqiɗin omo witta omo ndaara haqqille makko fof na e aduna kadi omo witta hay hunde fa torta ko kono noon mutagafilin omo weltidi mutaballidi o muddiɗi fi dinihi e diina haqqille makko no weli so banggue aduna kono ga diine ga omo muddiɗi omo weltidi o wi o de mi yurmima ɗum ñalawma ga wona ñalawma hannde o ko noon kala gooto mo jiiɗa no ƴoƴani oɗo aduna haaju mo ummani fof omo mbawi gayni ɗum ko allah ayi walakinna actara annasi la yalamun ko faahi e diine ko faahi e peewal yalamuna zahiran eɓe nganndi noon ko feeñi min alhayati dunia e gurdam aduna toon kam eɓe mbittito wa hum kamɓe anil akhirati ayi galakara hum rafiluna koɓe weltidi haaju maɓɓe e rafo ko aduna gata allah wi awalam yatafakkaru mbeɗe miiccaaki fi anfusihim e koye maɓɓe beele ɓe duttito gawel sugo maɓɓe neɗɗo nde hokkira haqqille ko ha naftoro haqqille o wacco allah wi ɓe dutto e haqqillaji maɓɓe ɓe ganda no ɓe bittirta oɗo aduna ni no ɓe paamiri aduna o ni so ɓe bittiri noon diine maɓɓe ɓe paamat awala mi tafakkaru fi anfusihim beele ɓe miijaki e koye maɓɓe ɓe ganda ma halaka llahu samawati wal arda allah tagirani asmanuji e leyɗele wama baynahuma e ko woni hakkude majji illa bilhaqqi sowona e gonga asmanu leydi e ko lombi ɗon ko tagiraka meere mere ala tagira ko ha wonano on dalil gandon ɗum ɗo koko taga gandon won tagɗo on ɗon tagɗo no handi rewede e wottiɗinede asmanu leydi tagira wa ajali musamman ko elajal dottal wonna jogui hab war sikke kadi ko ni tan wayata ha ala ɗo haaɗi ala ne jogui happude yallamo dara nga soori asman tagge leydi ɓaare wa ajali musamman ko elajal dottal ngal wa inna kasiran ay ko heewi min annasi yimɓe makka la kafiruna ko heewi e maɓɓe wona kamɓe fof de la kafiruna ko ɓe yedduɓe bi liqa'i rabbihim kawragal joomum ɓe mbi ko ummital ala allah wi hay asmanu leydi ɓe dogana happu mi haalani ko heddi ko te mbi o nde ko ummital ala ko ni tan ko ɓe jaha tan ɓe ngara mayɗo fof tan gasi kono ɓeyde ummital ga hasbe ga nanni aljanna jeygol ɓe mbi ɗum woodani
Allah wi awalam yasiru fil ardi نعم bele ɓe jahani e leydi he fa yanzuru ɓe ndaara kayfa kana no laatorino نعم aaqibatu alladina battane ɓen min qablihim adinoɓe ɓe نعم kamɓe makkanaɓe ɓe wata ɓe ngol muula udda en نعم eɓe jaltata seeɗa no wawi ɗum wona sababu نعم ɓe mbaccoy koye maɓɓe ɓe ganda won adinoɓe ɓe نعم ɓe ƴeewa ɓen ɗo mbattinno ɓe ndaara kayfa kana aqibatu نعم hono laatorino battande alladina min qablihim نعم ɓe ganduɗa timi en gadinoɓe نعم leƴƴi ɓennuɗi te ɓen adinoɓe ɓe نعم adinoɓe makkanaɓe ɓe kanu ashadda minhum نعم ko ɓen ɓurno sattude makkanaɓe ɓe ɓuwatan sen نعم so wiyama joni yimɓe huud woni aad yimɓe salihu woni samud نعم ɓe ɓurno sembinde makkanaɓe jool maɓɓe o ko meturuji temedere e nogas نعم jiita ɗo ko ndama o ko metere capanɗe jeegom نعم نعم eɗen noon goto e heeɓi meturuji ɗiɗi tan mbiyete ko jolɗi ha ɓurti نعم ɓe beele ɓe ƴeewani ɗum leƴƴi gadinoɗi ɗi نعم ɓuri ɓe seeɗa fuuf نعم te ay ɓe ɗin leƴƴi gadinoɗi yimɓe huude yimɓe saali نعم wa atharu ɓe jiirti نعم al arda leydi eɓe bencita leydi ndi نعم eɓe ndema heen wa qallabuha eɓe نعم jirta leydi ndi lizar'i نعم wala garti نعم aawde heen gaweeje e lorde heen leɗɗe wa asaru l arda woni ko mbiyeten gaaro ko salacteur uji no ngaara wa amaruha ɓe nguurni leydi نعم nguurnude leydi ko remde heen aadu e samud ɓe nguurni leydi ndi aksara ko ɓuri نعم ko ɓuri heewde mimma amaruha ko ɓeeɗo makkanaɓe nguurni leydi نعم ɓen no ɓuri ɓe fof kono ay wa ja'atkum rusuluhum nulaaɓe maɓɓe ngaddani ɓe نعم kamɓe ɓennunoɓe ɓe bil bayyinati e dalilaji laaɓɗi ino tindina Allah ko gooto ɓe cali نعم inde ɓe cali ayi ɗo ɓe mbattini نعم onon makkanaɓe no so ndenaki hefti ɓen ko heftoto on de te min ala ko donkumi نعم mataw soɓo ɗon kanno ko ɓen ɗon kanan ɓen ɓuri on sembe نعم ɓuri on doole fama kana Allahu liyazlim نعم Allah wona tooñowoɓe de نعم fama kana Allahu laataki Allah liyazlimahum no tooñaɓe نعم o halkaɓe tan taw wona kamɓe mbaɗi koye maɓɓe نعم ala ɗum wona sifa Allah نعم walakin kon tan kanu ɓe laatima anfusahum koye maɓɓe yazlimuna ɓe gonno e tooña ɓe tooñiri koye maɓɓe نعم fennude nulaaɓe ɓe نعم e rendidinde Allah e ko wona Allah summa kana reftilati نعم aqibata alladina asa'u as-su'a summa kana reftilati aqibata alladina battane ɓen asa'u bonnuɓe نعم battane maɓɓe as-su'a ko bonani ma nanoye noon goɗɗo natira wiya asa ussu a bonnu e bonanno asa ussu a bonnu e bonanno aqibata alladina battane ɓen asa u bonnuɓe daroɗa ɗon laahi battane maɓɓe assu a so yoɓede bonanno to banggue nahu mbiyata wonde ko ismu kana e habar kana assu a o kadi woni ismu kana aqibatu habar kana summa kana reftilahi aqibata alladina asa'u نعم battane ɓen bonnunoɓe woni yimɓe huude yimɓe saali haade samud نعم battane maɓɓe assu'a ko yoɓede bonan نعم Allah wi an kazzabu نعم tawnoɓe penni نعم bi ayatillahi pennuɓe ayaji Allah wa kanu ɓe laati yastahzi'una biha ɓe نعم jalkita ayaji ɗe iwona ɓe bonni iwande ɓe joɓa bonan نعم wona ene ɓe kalkuri نعم wallo e makkaraɓe mo jirloɗe e leydi so jehima on jiino ɓe kalkuri نعم sabi batteji ɗi no heddi ha joni نعم wona walam yasiru fil ard نعم fa yanzuru kayfa kana aqibatu alladina نعم min qablihi Allah wi Allahu yabda'ul khalqa نعم ko Allah woni fuɗɗowo tagore نعم summa yu'idu kadi o fuɗɗitoyo ɗum o takto ɗum نعم Allah fuɗɗi tago ngo kanko kadi taktoy ko woni kanko ummitin نعم Allah de fuɗɗi tagore nde ɓe mayat نعم tagga ɗum kadi o wurtina ɓe ummitina نعم heɗo joni joni Allah haali wonde ɓe jeddi ummitat
wa inna kathiran min annas bi liqa'i rabbihim ay la kafirun ɗum ko ummi sallallah Allah yon ganda allahu yabda'ul khalqa ay no fuɗɗi tagore nde kayre fof so firtima ñalama darga ko ummi allahu yabda'ul khalqa kanko woni puɗɗo tagore nde summa yu'iduhu refti kanko woni gummitinowo tagore ummi tan no woodi de summa ilayhi refti koye Allah turja'una woni ko ɗon dutte ngaron ha e yeeso Allah kasde ɗon joɓe ɗon golleji ɗon ana mbiɗon darga ala ummital ala Allah wa yawma taqumu saat wa yawma taqumu saat ñande darga darato ñande hen yugulisu muge al mujrimun te fere bakkudimɓe yeddunoɓe ummital ɓe ñande hen ɓe muge ɓe jiiɗa haalde ɓe donki ɓe muge ɓe naja bonde andi ko addanta ɓe najde e mugede nde tawnoma lam yakun lahum laatanakiɓe min surakaihim e rendidiɓe maɓɓe eɓe dendidinno Allah ɓe woni sanamuji ɗi ɓe ngala e ɓen sufa aw tefoɓe wona ko ɓe gonno yakare maɓɓe ga aduna ɓen noon tefantaɓe fof wadde ɓe naja tan ɓe mugue ɓe ganda hankkadi peeje maɓɓe goni ko ɓe dendidinno e Allah ko ɓe ngala e ɓen sufa aw tefoɓe wa kanuɓe laato bi surakaihim e rendidiɓe maɓɓe kafirina ko ɓe yeddu mutabarri'ina min eɓe dendidinno e Allah ɓe ɓe mbiya ɓe ni minen min gona Allahji miɗen mooli e bone moɗon iyande mo jakorinɗa ko wima ni wona anajan mugueɗa sana muji ɗi ɓe mooli Allah de minen min gona Allahji de miɗen mooli Allah e bone moɗon wa kanu kafirina kamɓe sanmuji ɗi rendinanoɓe Allah ɓe